gilli ina mbili mbe heɓani won jiɗɗo taw heɓani mbo yiɗi haalani yidde mum tiiɗani jiɗɗo ko jiɗirɗo gonga mbo aadi firtani joom hakkille teyɗo mbo wemjani ganduɗo fodde mum jawdi e kaalis yiɗirani walda e weltare taw jikku gonɗo finirani yiɗe yeeɓe hayso sudaki kala to yiya ina welite sunaki ina jaɓani mawɓe e nder giɗiraɓe mawno kinaki ko woni jontaɗo mbo jolɓe ŋembi keftaki falyol mum ina yoɗite bandu waylaki foppaki heesal nguru mum ɗaati ñongaki ɗen geɗe bonde bonnoje kanko kam o ɓattaki ko woni mbo jiɗmi yiɗi jamfaki ɗen bonɓe bonnoɓe hakkude amen e haala mumen o hettaki gande yiɗi ina heewi doole won abbiɓe keftaki giɗam ka goto e ɓernde hono ma newaki kala to jaami welata kam saɓattaki hono ma ala machallah haydara ŋakkani kala ko jiɗɗa so mbiɗo jogui sattani saabu ndimagu ma ina timmi fodde ma a wiyani a tottani gila hanki ha hande aɗa jaggi a woppani mi jarma beltoɗa hande ko famdani ko an yonimi debbo e nder rewɓe hono mami yiyani ɗoftare tinnare ma aadi siyani yiɗi hollir yidde mum hoore mum fidirani dewowo Allah hamdani hay wakkuji woppani welani ɗemgal te yaadu heewani bismango yaawi jottoɗe leelani mbo yiɗi hollirani yidde mum tiidani eskey ma debbo dimu mbo yiɗirani jawdi e mbaadi hakkunde men nottiɗi caloɗen firtude aadi so ɓerɗe ndenti nden yidde ala ɗo haadi ko rentade gaño saabu ɓernde mum ina faadi pewjowo peeje bonde te ina waaɗi yiɗɓe bonnude hakkunde men nanguiren ɗumen no baaɗi min e ma giɗo sernata hakkunde men ko saati gaska ase goto e men e makko no naati